puɗɗoriima innde Geno jurmotooɗo, jurmittooɗo. En njuule Annabi men tedduɗo, cuɓaaɗo nelaaɗo e men, jettinɗo nelal mum, haydara mankaani. En nduwaniima jinnaaɓe men, sabu maɓɓe woni en woodede o duniya. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik. Denndaangal ɓiɓɓe fulɓe to ngoni kala, jambaal ɗon renndooji fulɓe. Ɓataake buuɗal yurmeende, so feeri feeñe winndere, moni kala naftoro. Hannde ko mawnde 23 colte, hitaande 2018. Ɓataake buuɗal yurmeende ene naayo, naaydo e ɓeeɗo henna ñamlotooɓe njoɓata. Ene naayo, naayoro e ɓeeɗo henna ñallooɓe hudde, waalooɓe hudde, taw kadi kuɗata ko ɓesnguuji mumen. Ɓataake buuɗal yurmeende ene janngina en ngonka, janngina en renndo, e siftina en kadi ko en njejjitaano. Nde tawno Geno subhanahu wa taala haalni en e deftere mum teddunde, e kala sahaa mbaacondiren hakkunde meɗen, mbele enen kala ngonen e mbaadi peewal, nde tawno neɗɗo tagaaɗo ko maayoowo. Sa maayi, aɗa fadi ñaawoore hade ma naanneede aljanna walla jeynge. Ɗum noon, enen kala, gooto e men kala yo tinno e siftina goɗɗo, mbele ɓerɗe men ɗe ne laaɓa, enen kala ngonen e mbaadi peewal, mbele ngonen yimɓe malaaɓe. Ɓiɓɓe fulɓe, fullaaɓe barke, eɗen ngadoro ɓataake men ko faate bannge kuddi. Sabu eɗen teski leñol men ngol, nde tawno koye maggol ngonɗen, ko kanngol kaalaten, hade men fittoyde demuɗe galleeji janani, alay sago tawo piten demuɗe men ɗe haa laaɓa, so tawi laaɓi, kaalen demuɗe janani goɗɗe ɗe, e mbele ɓen so njilliima e men, ene tawa ne laaɓi, ene yooɗi, ene wayno njiɗirɗen ndaani henna. Alaa ko ɓuri moƴƴude e konngol moƴƴol, alaa ko ɓuri bonde e konngol bonngol. Deftere Geno teddunde wiyaande Qur'aanil Kariim, wonɗo Geno sifanto en konngol moƴƴol, way kono lekki moƴƴi, putki e aljannaaje, ene yehi haa dow, ene rokki juŋe mum haa timmi. E kala heen ɓesnoore nde koccuɗaa, sa ñaami ne weli, ene weltina fittaandu, aan o ñaamoowo e wonande ɗeɗo henna ɓesnooje. Konngol bonngol, way kono lekki putki e jeynge, ene feeñi, ene rokki juŋe mum, taw kadi ɓesnooje ɗe ko kaaɗɗe. Sa waɗi e hunuko a ƴakki, ƴakkotaako, ɗemngal waawa suusde memde ɗum. Haala ka goddol no mbayta ñirɓinaade e haamnaade ni, ko ni konngol mettungol wayi. Fulɓe noon mbi, konngol ko ndiyam, so rufi ɓoftotaako. Nde tawno so tawi a haali konngol a gayni, so ko tawi konngol bonngol, ene ɗeɓa ustude tooke maggol, yankinaade e ñaagaade yaafuya. Sa haali konngol bonngol, a waddi heen ƴaggere, a waddi heen mawmaw, a waddi heen ko aan tan. Wona ngol ɗo heen konngol, ngol rufi, ngol ɓoftotaako. Tene kadi ngol yejjittaako. Kooloɗaa semmbe ma, kooloɗaa hoore ma, kooloɗaa jawdi ma, kooloɗaa cagataagu ma, walla kooloɗaa aan hoore maaɗa. Ndeke a yejjiti, fulɓe won ko kaali, Ɓe mbi ɓesɗo hippoto hono no gertogal hipporto e boofoɗe mum so tawi toccini e kala saha ene hippo e coppi muɗum. Annene an o ɓesɗo ma ndentoɗa woni konngudi. Nde tawno ma dañ ko kalɗa, so tawi a yalti aduna o, ana ti wodde. E ganda kam e kala saha ɗi ngarɗani e konnguɗi maɗa, walla sifaji maɗa, walla mawnikinare maɗa. E kala saha maar ha yetto noppi sukaɓe maɗa. E kamɓe kadi ɓe ganda ndeke yo ndeke mawɗo maɓɓe o won ko accuno, kono kadi ɓurani yodde tawa na yalti oɗo aduna, a ɗaldiɓe ɗeɗon gacce. Ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke, eɗen teski leñol meɗen, ni rewɓe ɓe, ni worɓe ɓe. Eɗen jogui konnguɗi ɗi ganduɗa ɗi ɓeydata yidde, tene kadi ne hata suka. Sabu so tawi wonti ko piile kelle, kame kuddi, ko ɗum tigi woni ko jogiɗen. Eɗen jooɓira ɗum ɓesguji men, eɗen mbiya eɗen nehra ɗum ɓesguji meɗen. Ndaren hande dartindoɗen, duttinen haqqillaji men e men. Ma en taw needi eggi ha laaɓi, nde tawno needi noon wona wiide suka yo jooɗo hofo, wona wiide suka yo deƴƴu wasa haalde, wona wiide suka yo yasene moyto. Needi ko tugganma leɓol hoore, ha fayanma teppere nde o yaɓɓirta nde kala geɗal e ɓandu makko, neho, neto, newo, ɗigga moƴƴa, moƴƴana moni kala, ko ɗum woni ko wiyete needi. An jinnaɗo ŋabtowo hunuko maɗa, aɗa haalda e ɓiye, e caggal koye ɓiye baggo kaldata, ene moƴƴi jaltina konnguɗi moƴƴi, beele wo janga hen, sabu koye ma wo jangata. Gonɗa koye jangguinde mo wawde haalde, ɓayde saɗa jangguina mo wawde haalde, no etortoɗa hande so tawi are ɗeɗo dingire, walla are yangeli, walla indeli, no jiɗirɗa wawde haalde konnguɗi jurminiɗi, konnguɗi belɗi, konnguɗi kewɗi gilli. Ko noonne kadi sa jooɗima yeeso ɓesgu maɗa, e tinno a haalanɓe konnguɗi belɗi, konnguɗi ɓeydoji ɓerɗe faade gilli, konnguɗi nehoji, konnguɗi newiɗi. Ɗum woni ko Allah subhanahu wa ta'ala wi e Qur'anil Karim, ɓuri bonde haala pop ko haala mettuka, nefnika ka artata e aduna. Ɓuri moƴƴude haala kala ko haala jokkoka enɗam, haala moƴƴa, gaddoka korsa kami yidde. Ko ɗum saabi noon, ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke, kuddine heewe men, tene kala min pinɗo, wiyane yahane ñaagoyo inde Allah, ñaagunde Allah, sabu ɓiyum nana teppi, ene roppi teppitade. Ɓiyum ɗannima ne yiilo kayitaji, ene ronki dañde kayitaji. E ɓiyum nan ɗo jooɗi, ne yiilo gorko, ne ronki resede. E ɓiyum, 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 ko ni way, ko ni waati. Taw ganduɗa o ɓiɗɗo nde wonno sukajo nde, ala ko woni hunuko ma, so wona ñaw, so wona bone rewi, e so wona kay an poɗɗo mayde o, an poɗɗo dañde bone o, an mo cekkendondi o, an moƴo o, an dambalo. Ɓe jaaha ɓe jettoni, ɓe mbiya an deedaɗo o, jaafoɗona. Sabu eɗen gandi, so tawi a huccite no ɗawi ɗum ko deedaɗo, taw kadi ko an jibini ɗum, ndeke konngol ngol ko nefningol, ko mettungol, ko ɗum saabi noon, sa mettini e sa mettinani, e tinno sur konnguɗi maɗa, ganda ɗiɗo konnguɗi kalata ɗi, ɗon ɗo kalata ɗo wona ɓiɗɗo ma o tan kaldata, aɗa haalday bamum sukaɓe ma nan ɗon jooɗi, annene bamum sukaɓe, aɗa haalda yumum sukaɓe nan ɗon jooɗi, aɗa haalday mawnum ɓen sukaɓe nan ɗon jooɗi, aɗa haalday gorgolaɓe ɓen sukaɓe nan ɗon jooɗi, aɗa haalda hay hoɓɓe yahoɓe bolmin nan ɗon jooɗi. Nde tawno ko kewmi wiide ko galleji men en gona hoɓɓe enen tan, ken hoddaɓe, konnguɗi men ne juljultodira. Nde tawno so en mettini, seɗen kaala ko daaɗe dow jogiɗen, saɗa ƴatto, saɗa huɗa ko daande dowa, kuɗa ɓiye, ha kuɗa leydi, kuɗa jawdi ma darindi, ha kuɗa leydi, aɗa rewe ndi jawdi darindi, aɗa huuɗa jawdi ndi, tene kadi nanga laaɓi kirsa ñaama, ñaama tewmo kuɗɗa, wa ñawnuma ñaw cattuɗo, heddo aɗa itta jawkal maɗa kala, aɗa doga e safaruji, ɗo garɗa kala wiye ka dabraɗo, taw ko an dabri hoore maɗa. Musidɓe tedduɓe, yo Geno wallu en, dañen jam, jam daña en, jam duumo e pittali meɗen. Toɓɓere wonde buuɗal yurmede nde jiɗɗen yaɓande ko toɓɓere ñamande. Eɗen teski yimɓe hewɓe gona yoɓoɓe ñamale. So tawi an neɗɗo a jooɗima, a yurnima gurdam maɗa, a andi ɗo gonɗa ɗo fittandu ma ndu, a tamani fittandu e jungo maɗa, a anda holnde mayata, a anda ko hande, a anda ko jango, a anda komo wuuri, a anda komo wuurti, a anda ko duuɓi 3, a anda ko duuɓi 4, a anda ko duuɓi 10, a anda ko duuɓi 20. Allah subhanahu wa ta'ala takɗoma, adduma e oɗo hen aduna, kam andi ñalawma mo mayata, kam andi holnde mayata, ɓayde an ka majjuɗo, majjinaɗo ha majjina ñalawma nde mayata, ɗon ɗo toppituɗa nduɗo henna ɓandu, ɗon ɗo jahata aɗa ñamloyo jawɗele janane, aɗa ɗamini kadi ma rutta e joome. Hade ma ruttade e joome, tinno sembolin ɓernde maɗa, mbaɗa e haqqille ma, ngam yobde ɗeɗo ñamale. Ganda haɗata neɗɗo mayɗo lelade e qabri mum wo deeƴa, ko accude mo ñamande nde o sali yobde, accude mo ñamande nde o hattanno yobde wo yoɓani, accude mo ñamande nde o firuno ɗum kongu makko, o mawnikini hena, omo daña, omo mahoya kuɓeje, omo daña, omo sodoya comci, omo daña, omo sodoya nayi, omo daña, omo waɗoya e gurdam aduna, omo daña, omo waɗa e dewle, omo daña, omo waɗa e inɗeli, omo resoya rewɓe ha heewa, omo hebbini ñamale ɗe o ala, ɗe o fawi, hay somo jogii ɗe o fawi, omo andi omo wawi yebde o yoɓani, hawo yalti oɗo henna aduna. O lelo yeeso almami, omo loota hawo laaɓi, omo uurna uuranteri cuurayi, hawo uuri, omo waɗa wiro e kala bangeji, omo waɗa e nde ɗo tekkere ranere tal, omo haɓɓa e mayre ha tiiɗi, omo lelna e ngal ɗo henna leggal, omo lelna e yeeso ɓe ɗo wuurɓe. Almami o daro huccitay makko, e runto huccitay julɓe ɓe kala, wiya bandiraɓe, oɗo maccuɗo Allah mayɗo leliɗo henno, inde makko natti wodde, haydara wodani. O witake kaari mayɗo o, o wite ko maccuɗo Allah leliɗo ɗo henno. Holmo ne rewannomo ñamande e holmo rewanno ñamande? So ɗon teski, jeehe to koreji makko, onon ne koreji makko, kala dewomo ñamande, toppitoɗe ñamale makko, joɓon ha timma, gandon walirata ko e qabri makko, e caggal ɗeɗo ñamale joɓaka. Ñamande hayso ko mbuuɗu, ñamande ko ñamande tan, kono heewiɗo non ɗena, neɗɗo ñamlima 100, ñamlima 200, yoɓi ha heddima 20, so joomi wima addanam 20 am tan, mbiya min de a letti kama, ganduɗa mi yoɓima ha heddima 20, ha hande aɗa rewama aɗa tampinami, ganda taw ko nguɗon mbuɗu heddingu, walla on 20 keddiɗo, ko tigi wonata sababu naddema jeyge, walla ronkudema deeje e qabri maɗa, aɗa tarlo, aɗa hulɓine, ala pop ka yiyata. Nde tawno Allah subhanahu wa taala e deftere mum teddunde wiyande Qur'anil Karim, waddi hen aya timmuɗo ko fate ñamande, ɓe liggodiroɓe ñamlodiri yo mbindu, yo mbaddu lajal timmungal, ngal lajal so timmi, an deweteɗo yeb, sa ala ko joɓɗa, kanko oɗo henna dewomo, so tawi waari a itti hunde a tottimo, yo winde, qimoɗon ko tottuɗamo ko, ngan sanga kanko on mofta ɗum, on sa dañoyi jawdi maɗa, ngarana ko tottuɗamo ko, tawne wonde seedeji timmuɗi, kanko ne wo tottuma ko tottunoɗamo ko, tawne wonde seedeji timmuɗi, Mbele onon kala nunɗon, peewon poton, taare geno, yiɗan en ko nunɗal, yiɗan en ko peewal, o yiɗa fitina e leydi. Ɗum waɗi noon o wi, ene jogii wona yimɓe tagaaɓe nana e leydi he, ala ko njiɗi so wona bonnude leydi. Njahata kene taƴa enɗemeeje, ene naafi ginoone ndendina yimɓe, en mormorta hakkunde galleeji, ene kaaloya woɗɓe ne bonna ɓerɗe yimɓe. Haa teenti noon kadi e ɓeen ñaagotooɓe. Aan jahoowo aɗa ñaago, aɗa naata e galleeji, aɗa naata e bitikaaji, aɗa naata e wuro, aɗa ara e wuro, woto fiiru konnguɗi maaɗa, oɗon neɗɗo ngam neɗɗo goɗɗo, ɗum waɗetaake. Aan hoore ma a naate konnguɗi bonɗi, nde tawno aɗa juula, aɗa hoora, aɗa sakko, sa ari aɗa ñaago, ñaagotoɗo yo ardu sabu Allah e nelaɗo muma, jettoɗa, joɗɗa, kaari noon mi are maɗa, gallam barmam koko hefti, walla min komi gawlo ma, walla min komi bambaɗo, walla min komi nanggam. Kono noon hande o, gurdam ɗam ne satti, mi ari ƴewde ko dañmi no fotiri kala, ɗo ma ɗo, mbasa suudde konnguɗi maɗa ɗi, mbiya nde jaami, yimɓe wuro mon wonɓe to ɓe, dokki kam nanggam, dokki kam nanggam, dokki kam nanggam. Kanko joɗiɗo yeeso ma o, ala fof ko woƴimo hen, ala ko wondimo hen. So tawi piratama ko ɗin konnguɗi, hawo rokkuma, an hoore ma a naati e ɓittere, a naati e tikkere Allah, sabu gonɗa koye wawnudemo. Ɗum woni ko joomen sariya biteɗo Lahadariya o, Abdourahmane al Lahadariya wi, wawnude neɗɗo ha ñaama jawdi mum ne harmi, kefta jawdi neɗɗo ne harmi, piira neɗɗo woni konnguɗi ha kefta jawdi makko ne harmi. Ɓayde ka ñaagotoɗo tan, mbiɗa an ka ñaagotoɗo. Enen fof eɗen gandi ñaagotoɗo foti ko newaade, foti ko jogaade konnguɗi belɗi. So rokkama, alhamdulillah, yo yettu Allah, yetta on dokkuɗo mo. So rokkaka, ene hen pop way kono almudo jelotoɗo. So darima e demal galle, sakkama, alhamdulillah. So tawi sakkaka, ɓenna yaaha. Kono ƴattoje kuddi, konnguɗi bonɗi tikkere, yaade ne bonnoya inde jomuma, wonte toñangue, tawa anda ka mayowo, tene kadi sa maayi, ko ñaagorɗa ko ma accu ɗum ha laaɓa, tawoya toon Allah subhanahu wa taala, kanko ne mo toññoɗa taw o tinani o, mo ñohnoɗa o tinani o, mo kalnoɗa konnguɗi bonɗi o tinani o, ma o tawoye toona, onon kala ma on daro e yeeso jomiraɗo, oɗon ñaawdoɗo yeeso jomiraɗo, ɗo ganduɗa wona Allah yaafotoma, ko kanko yaafotoma, tene kadi kanko soyo yaafimama, Allah yaafimama, soyo wa yaafakima, Allah wona jaafotaɗomo ɗuma, tene kadi en kewani yaafondirde gonga e gonga e nder gurdam men aduna. Kewɗen ko ɗaccude ha julde ara, mbiya aɗa yarlo, aɗa yaafo, yo en mbatunimo wuuri, en nanggam e nanggama, tawa aɗa ñohimi, aɗa bonni dewgalam, aɗa bonni ɓesgam, aɗa dabrimi, aɗa huɗimi, ala fo ɗa yahani, ngara mbiya kam aɗa yarlo, aɗa yaafo, taw mi anda ko mbaɗɗami ko, taw kadi a haalnanimi ko mbaɗɗa ko, beele ɓerdam nde heɓindo, gonga e gonga, mi ƴeew so mboɗo a yaafadema, woto mi wiidema mi yaafima, mi yerlimama, kono taw mi anda ko mbaɗɗa kam, ɗin konnguɗi cellani. So en maayi en jeehe jomiraɗo o, subhanahu wa taala, tawa toon golle ma, tawodiren toon, eɗen ñawodira. Allah subhanahu wa taala wi en, en ngare aduna, woto cikken ken addaɓe tan, eɗen ndura, eɗen nduda, eɗen njaha, eɗen ñaama, eɗen ngama, eɗen kaala, eɗen tinda, eɗen ndaara. Allah wi ala wona noona. Mbatte hakkillaji men e konnguɗi geno. Allah wi ko mbatte hakkillaji mon e konnguɗi geno. Ngandon geno ko gooto, deweteɗo goɗɗo woodani. Moƴƴine gonka, moƴƴine konnguɗi, peewe moƴƴe. Son moƴƴini, Allah ni ye moƴƴere mon nde, Nelaɗo ni ye moƴƴere mon nde, hay julɓe ɓe gonduɗon ɓe ne njiya moƴƴere mon nde, hay ɓe gona julɓe ɓe ne njiya moƴƴere mon nde. Ɗum noon golle moƴƴe, moƴƴine, onon kala gonon e mbaadi peewal. Allah subhanahu wa ta'ala walla en, ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke. Ɓatake buuɗal yurmede so feeri feeñe windere moni kala naftoro. Eɗen gone hande mawnde 23 colte hitande 2018. Aljuma ene moƴƴi neɗɗo seno itta cegeneji muma, holño daneri ndi ha laaɓa, ha segeno feɗɗito yooɗa. Ganda lim Liima ñaaña cegineji ɗi ha ganduɗa sa ŋañima e taw kadi gañatama. Pewna waare ma nde wonande an jiɗɗo jogade waare. Guitta ñaaɗo ñaaɗo gonowo e goddol o, gonowo e bahawahe o. Guitta ɗum, pewna ha feewa. Jarta waare nde, leeɓol kala daro bangge. Pewna musta so ha feewa, o lelowo yooɗa. Guitta leeɓi gonɗi e nder kinema, ene itto ne jogui masiŋel mum, walla korwel mum ne yeeye partout. Son naati a ittat. Guitta leeɓi gonɗi e noppi, jaltoji ha boowal. Kala ko ene bonnita neɗɗo, ene addana neɗɗo nefeede, guitta ɗum ha laaɓa. Nde tawno Allah subhanahu wa taala ko joɗɗo, omo yiɗi ko yooɗi, ko sifi Qur'ana ko ne yooɗi, ko sifi aljanna ko ne yooɗi, Annabi o sallallahu alayhi wa sallam ne yooɗi, kala ko Allah tagi ne yooɗi. Ɗum waɗi Allah wi ko laaɓe njooɗe, uurnoɗe mbaɗe uuranteri, ha uuron taw wona uuranteri porndi, ndi ganduɗa ne gaaña yimɓe, ene farka yimɓe, ene muusa koye yimɓe. Guitta leeɓi nafki, guitta leeɓre, taw ganduɗa nde ɗo leeɓre, ande lora, ande tampina, guitta ɗum, laɓɓina ñiiƴe ma ha laaɓa, laɓɓina koyɗe ma coccaɗe ha tundi iwa ha laaɓa, lootoɗa ha laaɓa, mbaɗa comci maɗa laaɓɗi, laabtuɗi, njaha juulirgal to, ngara law, ɗo dañƴa place fo joɗɗa ɗon, mbasa ƴalɓade, aɗa ooña koye ɓe, aɗa taaɓoɓe, ene hen ne jogui pal dangel, woni hen koye mumen ne muusa, woni hen koye men ne mbaɗi uuɓe, kala hen mo memɗa wona tooñi ɗum, a lori ɗum taw jomum arno ko yidde dañde Allah, anne ne ngara bonnana ɗum Allah mo yinno dañde o, anne kadi donka dañde hen Allah, ngam yidde kongu, yidde tinede nana yeeso. Sa yiɗi dañde place yeeso a arat law, sa yiɗi gona gando, sa yiɗi gona mo anda, ko garɗo law jeyi place yeeso. Allah walla en, juulen moƴƴen moƴƴinen, sen juuli hawen kaljiti. An joom sembe seeɗa aɗa jogui, ittu yimɓe seeɗa nawa galle ma ñamminaɓe. So tawi a ala nanna jungo e poos, wode ko balliɗɗa ɓe no fotiri kala. Yo Allah wallu en, reena en, reena pittali meɗen. Buuɗal yurmede so feeri feeñe windere, moni kala naftoro ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke. So geno o haaji altina, talata, alarba, alhamisa, fayma aljuma paaɗo, en garani e buuɗal yurmede inchallah. Eɗen jagga subakaji ɗi, kono kabruji e ɗemgal pular koko jokkata, wonno kañum ko kikiɗe. Buuɗal yurmede noona, équipe mo weltare ɓiɓɓe fulɓe, ma jokku buuɗal yurmede e gardugol ceerno Mouhamadoul Ghaliba. Enen noon altino e talata e alarba, alhamis, aljuma inchallah. Buuɗal yurmede to banggue men ga, en dañata arde wonande onon wowɓe hettade buuɗal yurmede. So feeri feeñe windere, moni kala naftoro ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke. Giɗo mon, sehil mon Sar Abdoulaye Sarr, yo jaam ñallu wuuro e ladde.